Ɗum noon tedduɓe en jottima ɗo e Dimat, kon ko hakkunde Dimat jeeri e Dimat waalo gonɗen. Joni joni o ma en taccu jeehen toon e Dimat waalo, ma en jewtude e mabɓe inchallah. Oui, il y a eu la problème. Tiagal, on est joué. Il faut 10 minutes et on joue. Et on joue à coup de Dimat Walo et Dimat Jiri. On joue team de et bago. Je ne joue pas en cap. Il y a eu comme du mobi. Hi, t'as des limabi. Dimato Walo do jeyami handi o do saha eden fo eden gandi hakkilaji keedi ko ilama ari ko machallah ko fodorde Allah addi konno ko mawdum wondiraabe be tampi be lorim te machallah handi haydo rewteno do watno mosil seeda handi ummaade hanki jamma feede handi taji ummaade hakkude Dimato jeeri e baako burnden huldi barajuji gumutonode haddi cote changay jaanyum handi hay saret wawa yawtudi waddi sa tacci don kadi fed Dimat Walo eden don dari ke bagom dari den eden gandi bagom monikal ed andi hono way gila nyan den so wa yande de pour sarte tacci ko probleme jelt gul men probleme sa tacci don hakkunu mum e Dimat Walo encore ma ju challi de gandanda horma alda e gaz rawatina handi pour tampudi elve umutobe Dimat Walo be elle veut umutobe kadi dans les îles amorphiles comme no wourboub ko sa wouro tawami tudel en jang Dimat Walo wadi sukab elve bi ganda horma netti wawde juuti affaire buri dardum men bonni jangdum men tardini jangdele mudum men laano ala baagu ala baydi hay laabi di kadi gonan mojji gil den saka hande o do saha hakkilaji di fof ni njoy en njoy ekolo ji udditi Dimat Walo do hande sa naati don ha ekolo deja wadi ndiyam hakkunde genali de e wurugo ko ndiyam woni don sa do juudo hay suko wawa juuti sa mawdo Allah helen non kadin sokoloji bawdu wadde gile ndammiri hay fof ne lori on bangi su tawi neddo yehi ton hande ma dañ ken hal ma dañ kadin ken yurmo su tawi ke bangi jogi de njurmo wadde hande hande edin do kuccindire Fanay TV ardi do odo saha yiddi yewde chadeli yimbe be kadi hollit population on calmina mon jura on bel no mbiron den ni eden do e baago mo Dimat Walo joni joni ma en jottoy ton so Allah lam do jabi en kebi kongudi mo ganda ko jeyade ton e Dimat Walo nde tampere fof ko do e baago hakkunde Dimat Walo e Dimat Jiri tawate taccinoɓe bamdi ha e sarteji ha e dawnoɓe ene garti ene tampi tampere musde sanne ji tampere mabɓe tampere de aldade gasti tampere subaka tampere jamma tampere ñaram cadre station dam stel sel dekki selam
Abdul. Teddude do gonden koy der école primaire mo Dimath wal en ji ndiyam dam kanyum ko fuddi waddi gollal mum sabu eden gandi presque heddi seeda naati ndiyam yak na mine dore yo mbettine ndam yalla barke ko dañya ko yalla wadi en barke kalmo ganda en boomi hen e yalla waddum musiba mo ganduda taw en yo joomum wonan dum yirber bakkat bon galay men jeni wonu ges mboni minen do joon sukabe nyalla ka damde pipinieruji mon pipinieruji bon da hew kon ko alla jikko burdum en
patra min heewi odo kon non sa tawi joom men kucci e liggade dum way halat saljabi en man non yo god fof wad hakil mum e ka kalden ko wad hakil mum ko Allah arsgin dum ko ko heddi ko e paabi di Allah wad en barke ko aras ko mer wawa difati lam wawa difati ko boni ko wawa ngandi tan en bi he cengmi en bi ko ndulmaaje ton e yo ton odo jia persa jando maxal odo met yewdum jo andon de president ek sunu won wawno dam do diam wadani burmu ala ke mbawen ala ke mbawden hen dum don non ganden dum do ko hoddiraaji di Allah fawmen hoddiraaji Allah fawmen non Allah rokki meden non en dañi diam dam ganduda tumu jam kalko wada hen ma moju ngaawi yey don no yalla barki jibda faga ko yalla barki jibda faga ko yalla barki jibda faga ko po de di ndu rew yondinaade ala hen kalko Allah arsgin net yuan tan dum do Allah arsgin dum hen ko hebaani ket jabra Allah yey joni be joni hakkundi wur mamma baba mamma job gadis najo maud men gadis najo mamadu mamma job mamadu bay job mam bayt hakkun me e fanay wal won ko don ndiyam sa jeewdo abitim joni in famdi e ko wota ko joni wonno tombe joni fof eggi e ko way non dum don non ala ka mbawde dum mbawden ko kollen Allah ko njaako ay Allah mbawde ko njaako den ko kollen Allah yetten doole meden baden e leedi men hay goto hatta meden hay goto hatta jabbe e kalde nedde won kadi wot haa bandum kalko jetta hen fof to bandi garda jabbe baden gutul bo saaji ay ba jomen kaake en tinno e hitande ganda yim fof im poddi luddi dilli kessi di ganda naftoje dum tan won wasiyam som halido ha jang mi halta ko wana dum do tan teddube eden e le 31 octobre 2024 do e Dimat Walo hanki kikibe le 30 octobre pour din den reportage men ha joni eden jokki o do reportage e be elve be ganda o mutobe nyan fof Dimat Walo en pewi lycée mo Dimat dira min biram kadi jallo class 3e gonim do ke elve 6e 5e ha liseto terminal de zogon ni de min dawra suba alfo min pinkni gile 6h du matin vers 8h mbadak yati ne badde 8h eda chaque jour kni semen je ya yes do ko min juwo bagion kunjo he min de wat ke risque ta min badat chaque jour gilme ngumino ni ta min tawirum gile boy ni tan sur tawin pom ko darino do wala labdi ko pewnda wanani wayanno hay tawin ndiyam ari ma wori henk sabori lawongol ma wodon wayan musde ko nimin gor nyam fobin heddi aro sa artawa ar tardi njodo da ha 9h to min gumim ga gile 6h min baddal ka 8h daddami ko ngara tawani affaire sababu njuwam dam tardin kamen hamin ngar min ta profoj funati njodo da ngona farid biye ha 9h tena dumim ga gile 6h ka wad fonno waddu ko 8h eda sababu ndiyam na me hewti machallah e kew ma min gon hedd 50 e quelque ummi koto hikkienten minen do amin kew machallah malik umar dial do Dimat Walo goni on jini min gonirni e odo bak minen gonde suga wad sa bo minen kul accur suga be jakka minen koy min ma wonet chapan jeegom net fokin ngeddo bogel taccat sib taccido pari kat im jogi njuwam kadin faadi ecole to hodi payto kib juwobe lawol kadin minen lori en fewin fe te min korim yid katin fobbe faaba da min hayen gor faaba ga min lom ngu baykin ku jeji da minen jogi ga kal suuj suga bi tokos bi jango musse bi ngaren mbawa juud hay du men wat chaadeli amin kat musse ci hay gore bab jangani musse chali man bi mbawa juud assalamu alaikum
Yimɓe fof ko caɗele ɗe ganduɗa ɓe garti hen joni joni, caɗele ɗe ganduɗa guuraɗi kamɓe ɓeeɗo ɓe ganduɗa kamɓe gooni élevéɓe ummotoɓe toon e Dimata Walo, ɓe peewo toon e lycée mo Dimat. Joni ɓe jottima e étape mo ganduɗa ɓe juwat kamɓe ɓe ganduɗa ko élevéɓe Dimata Walo naaɓe. Caggal nde ɓe gummi toon e Dimata Walo ɓe jottima. Caggal nde mbaɗi 40 et quelques minutes hakkude Dimata Walo fewde ɗon e baga mawɗo eɓen juwa. Ɗum fo e wade noon en jii caɗele moɓe ganduɗa ɓe keeɓi ɗum ɗo henne ñande foof. Ɓe mbi koni ɓe goori e ɗo hakkude Dimata Walo. Ɗum fo e wade noon ɓe ñaguima laamgu ballal, en keeɓi toon enenne walde gaam ƴettude oɗo élément mo ganduɗa en beltinima ɓe ɓe ganduɗa kañum goni Dimata Walo naaɓe. Ɓe keeɓi en teddinde teddugal ngal ganduɗa baɗgal fayida élevéɓe. En keeɓi kadi information élevéɓe ummoto toon e wuuro Boubo yog hen nattiyade, saabu élevéɓe primaire eɗen gandi lycée jaafoɗon primaire mo Dimata Walo waɗi ko 4 classe mais guila CI ha sema 2. Ɗum noon caɗele guuraɗe. Subak fokuni subak ol pardon école d'imager lycée mo Dimat pardon na gil Dimat wala do kon juu joni odon por bag son pari kadi kon juuobe ha joni beydo kadi ko non gor yawtube de yawtube kany men wallahi de min gor aka hada ma wofa daga wofa ra ter fu da sel o dan ni tawu ko tan der ko nan ne jodi nan na ba ba ori ko ya so ter tan ya ko ko mo ma ne ba ba teran ay ko ma ne ba ba teran mo ta jabani ya ha no ne ba ba teran Gari, nega show. Ali bai, nega. Kau ni sendiri mana? Kau ni sendiri. Di Marwal, walau hulin jor, ayi ada di burung bal dah. Gilu mida ramin deh cagal mai mengar. Min juwat sarte den ja miti alan boy teriyar sana do rande war amin do baago go joni min tati joni al tati min balle min dañan bare min tampide no gal si kal ko boy arde amin jid do joni kam minen lori min ganda ko laad min ganda baaga di kam uddi man dal pom kam ko nyan fo pom ma wala nyan fo ma min dañ ha joni min ciwa ko min digna buri han dub sap o do pom gilba mi yer ma wala uri dub sapan lor kew lor ko ni fada jer fami ki jer sa yahan jera dugura suka ma nyamra ko mine ngam tayiki ni mataw hanti kam min udda tan alkumas garo hanti min joko Dimata Walo min goy min gonto a juram mim ki do Dimata jer bitem ki ko Malik gay bur andre Malik bintou ko kom chobal non minen do ma won hande lebdi minan gangaw he e beeli min juwata min hay laadi bo min gala e fonen hen o do ne joni handi ndiyam dum fusi kadi heediga e joni non gil 5 heures min dewdo ko gil ndena joni minene min gil 5 heures ha joni bakal timbe arta fok ndiyam foddi 5 kilometers
fod 5 km njuwam fod 5 km njuwam ko joonyo min mbakalti ko dum do non ko bettana men kadu dum boyi art kon non en wayni kal min dañ ardatan bang ges fo njolim de do ges fo joli de ges ki joli kay sim ngeso hay ngeso mutayn an kat bon kirngelo bon na dum ha bon a sonchayn haydar non ngopirta a jaram merci dum we yato dum min biten abdul gay do gonde bag di ma doyeti ay ko adama ko doyeti minen min jitt men jogin min kebino bom jettuti wiidi menen minen bodo pat minen gabbo jom men do kede fof après pour min baw hal demen ay wana yi ilamdam ilamdam presque ko minen kam ko men kawran men jidu ko men kawran quoi woni joni ilmeji bitenode dum kam men kawran en kon han kam allah hulle men hen sab men ji ndiamdam yottidum do meeda yottati ay me yottidum do meeda yottati do joy men jogi hen kul hul kam bel wuro bel jogra yottiyar wuro bom dimat je sab heddi ko dimat je nan dimat je sikona 200 mètres ay on calmla mon jura menen nyaagi non menen nyaagi kal baud social won men padane president won kal baud you are fabo gako bonde men ngandado men kuci men isin men jidin joda den leni ko sarano men kapsa huja men jawto golle ngala ndara ay beltan fewi an kamu handi al holli mam ndiyam dam ho wendo ay ko min ngulano ko toujours yo yimbe ballamine pomme pom pom dimato ay odo handi ko hay sarat gor waado sarjut handi ha ya cir bukar handi umto nobe wala baro cir fof jokim ko problème god handi joga solution god handi fot hilede kon handi gam ko ayat lan duñe gil ibrahim wur ibrahim sam ar ha doyte mangsina cilli bon tena kan en ngol fof danger fof nen hen te handi ilanam wayni handi gorode bon man fof nen yelti hen e me nyaagi yimbe kam yo tinio mbatten hakklajum feewi sit pa non politiciens yi ngay gel ba non e juudi jom juudi juutude yo tinem ballami en goddo lawol han fu uddim do yo yaado e bag probleme e oro woni mawdo bago abdul gay kanga edi haldi bo kam kal cadel mi gondo heti em gandi ko wondo heti mina nyaagi yo tin ko fu yo watten hakkil mi feewi e ballide e toujours e gurde kadin yo yimbe mbalen tin ballami feewi kadi ges marde fu ko njoli ges marde tu ko njoli hande kal badno campagne dungan soñani e kal badno han campagne dungan e baro ges fetel ko badno campagne dung ko fon ngopi e tay ngo ponda wurduti a handi besuma fofu yolim ko problème god e abi assalamu alaykum fi e ya teddibi on jaram e jib gol jangtore men mawdi hande ko do haaji jangtore ne non mbadden dum ko hakkundi dimat wala e dimat jeri hanki ko ton e dimat wala mbadden hakkundi dimat wala e dimat jeri wadi en gadi hen yo hakkundi mum 3 km e der dum en tidi ton tetinete tetugal badgal fayida en beltinim om ganda kany woni momodou diallo bur andrede abdul kanko ni kadi kanki e mustafa kan kambe ni kambe nangi hen ha bawden enen gollondirde mabbe hani hani fnen yit siftnor don e der information ton e wurbugu sukabe nati yadi ecole sababu ndiyam njuwam kulbini dam e ton non eden gandi 4 salle de classe woni ton bilay si ha isema 2 um fo e wadi non yogay janginobe donki yaadi ton ngam jangin sukabe be dum non fof ko tiadeede ndiyam en tettima yogay kongudi mabbe dum fo e wadi non lawol hakkundi dimat wala dimat jeri tadi sababu ndiyam bolam jewti alaado oori hay nokku du faya Minen sukar fanay, esti vitamin yeban, jamme nyaraw, subak ekihik.